Assalamu alaikum bandiraɓe yewmini Winndere-tv mi salmini mon kala inde mum e yettode muɗum ko min Aissata Coulibaly arti hande waɗande émission Jamburi ɗo e Winndere-tv. Émission men hande noon ko Binngu Yumma. En calmini ha joni hono nere men famata ñulla kome en calmini nere men Bakar Diaw Demba nenam Aminata Tall Badoɓe Jahel mi jitani mon jehen to Diawo Dia Tissi mi salmini Isma Dia e Dedam Kayasi mi salmini wa Polel Vesel e wa Polel Textile. Émission men hande noon ko Binngu Yumma ɓe ganduɗa ɓeɗo ɗiɗo ko kamɓe jiidi yumma e baba walla ɓeɗo taw kamɓe jiidi yumma e baba heddiɓe ko kamɓe jiidi yumma goto ko ɓen hande garmi yewtidde pour hoɓe ganduɗa gongal moƴƴal taw yummaɓe haljata sabu ɗum so tawi onon ko onon jiidi yumma e baba on mbaɗi parti moɗon banggue ɓe kadi ko ɓe jiidi yumma goto mbaɗi parti mumen banggue tan ma wonno fewrani kadi yummon kadi wawata wonde kadi en l'aise ko ɓuuri hen moƴƴude ko onon foof gande ko onon jiidi yumma ko onon jiidi baba kala ko ɗon pewjude kala ko ɗon mbaɗa mbadde so yewtere ari jewtude so ɗum oɗon mbawi sikkude onon ɓeɗo jiidi yumma e baba tan on ɗiɗo tan jewtodon e koye moɗon tawa heddiɓe so gari ma dokkon kadi jewte goɗɗe ɗe ganduɗa ɗen taw on miijonoki ɗum noon wadde gondon onon foof ensemble woni ko moƴƴi ko kadi an gardiɗo il faut ko an wawi fortu ɗum ko an wawi fewnu ɗum so yummiraɗo so yiyaka an gardiɗo ko an wonata nene an wonata baba ɗum noon wadde andu noon ko an tan foti darade pewna miñi en walla an foti darade pewna ɗam ɗon endam jiiduɓe yumma kam hankkadi ala ni kene serde hen tawde ko onon jiidi yumma ala ni ko mbiton ko minen jiidi yumma ala ni ko mbiton ko minen jiidi baba gande ko onon foof onon jiidi yumma goto sinno ko onon gaddi endu ndu woturu so tawi go foof wi tan min ko o mbawmi yaddude walla ko o mbawmi yewtidde tan gande hankkadin taƴam ende magal fuɗɗima arde onon foof joddaɗe jewtude hay goto kam wiyata kam wano mbami ni walla min ko o jimi walla ko o ni wano mbami ni hay goto daña ɗum sowona ñaahi kono kam oɗon mbawi yewtidde e koye moɗon ndendon e koye moɗon hayso woni ko o a wawade ɗum accepté walla hayso woni oɗo min mbawa yewtude hatta kam yewtere mon wotere nde hanko onon poti joddade jewtudon mbaddon masala ha aduna mba pour kadi ha yummon kadi ha wawa dejje e dow jaam walla ha hakkille mum wawa dejje e dow jaam so ɗum onon ɓiɓe yumɓeɓe son deƴani yummiraɗo moon wawa wonde en l'aise so yewtude oɗo wiyete ko o ɓuuri yidde so haalde o wiya ko o ɓuuri yidde so wadde o dani wiya ko oɗo ɓuuri yidde taw wona ɓurde yidde kanko to wonɗo o ani te yumma kam wawa joɗat taw yewtuda e suha e muɗum onon noon ko onon mbawi fewnude endam moɗon onon mbawi fewnude galle moon mo gonɗon o aliya ɓe ganduɗa mbiyata tan ko taade o galle ko galle babam kono min beela kono min mbaɗiyata kiisa hen o mo ganduɗa bamum jeeyaha on galle ɗum wona hunde ko foti wonde ɗum ƴewata ko ene wawi layoyde janggo e jaam taw on cikkanima heɓoy toon onon foof gande ko onon jiidi yumma goto ko onon jiidi baba goto ɗum noon ko baɗe moɗon wawi fewnude ɗum wonno mbaɗirta toon tan endam ɗam bonat te endam ɗam so boni wona hunde ko yiɗanode an joguiɗo andu an ko an wawi moftude miñe en an wawi darnude hakkille mumen an wawi kadi fortude ɗumen e ma siko ɗum wonno mbaɗirta tan ɗum fewta kadi won gueɗe moƴƴe kadi ɗe mbatta kadi an gardiɗo ɓenɗo yumma ma ɓuuɓ e ma yumma kadi ma andu kadi min de hande sami yiyaka ɗo hen machallah ko goppumi caggalam ko sami lelima mi ɗano kono wona mbaɗirta yumma wonta e en l'aise kadi so wi kadi ne yewtude e ma kadi wiye ko oɗo kanko ko o haaldata o waddata dani onon foof ndende mbaddon batu moɗon so tawi oɗon mbaɗa oɗon jewtudan yewtere moɗon kokkodiron miijoji mbaɗɗon ko poɗɗon waddude kalɗon ko poɗɗon waddude cirludiron ko poɗɗon cirlude ɓuuri ganduɗa onon kon ɓiɓɓe yumma haade moon cirlodirde tan ma bowol ma nana on walla go fof ko ma yaaha boole daña toon sehil muɗum ɗum wona hunde ko ganduɗa kene soyna e ɓiɓɓe yumma tagata ɗum wiyede ɓiɓɓe yumma ko ɓe ganduɗa hen kamɓe gondi jamma e ñalamma suba hay kihiɗe kamɓe pewjidta hayso woni ene naniye kam caggal galle gande on pewjidde koye moɗon ha feewi ko ɗum woni ɓinngu yumma ɗum ɓinngumi ko ɗum nafata yit ko jimmi ko ɗum ɗo ko ɗum jimmi yit ɗum yiɗanma ɗum ɗo moƴƴani mi haalama mi wima ɗum ɗo moƴƴani goppa ɗum ɗo ne feewema ɗum ɗo ne bonema ko ɗum woni ɓinngu yumma mi yi ɗum ɗo ne moƴƴi mi soodi ɗum ɗo min ko ɗum woni ɓinngu yumma mi yi ɗum ɗo moƴƴani
horo wat ɗum ko ɗum woni ɓingu yumma mi yi ngollo laawol no feewi rewe ngollo laawol ko ɗum woni ɓingu yumma daroɗa walla jooɗoɗa jiya hunde ene moƴƴi mum walla hunde ne boɗi mum nodda miña walla nodda mawɗo mbiya ɗum ɗo no feewi ɗum ɗo no boni ko ɗum woni ɓingu yumma ene foti yodde ha kala jiiɗo ne andi ɓeeɗo ko ɓiɓɓe yumma gaddet taw ala fof ko serdi on ko ɗum garnomi hannde yewtidde moɗon ɗo e Winndere TV mokko rendez-vous ha saaha goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi